weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to nammadire beeli kawsara mbomi yaaɓe tata baccili kono waktu yoni ha to tulde duuki kame lewa hammata yonti kumpitale ɗemgal pular e kikiɗa hande o ina jeeya gardini kabaruji men leydi sénégal ɓe mawnini ñalawma ruttude teddungal biyetenoɗo Ousmane Tanor Dieng ɗum ɗon waɗi ko ñalawma hanki o e tawtorede hoorejo leydi ndi Macky Sall e yimɓe hewɓe dilloɓe e dawrugol e nder guendi sénégal to leydi Mauritanie goomu suɓaɓe woni sardiyankoɓe wonno waɗoɓe tawa kadi ko loskoji e duuɓi sappo laamu Mouhammedou Ould Abdoul Aziz ɓe noddi yimɓe hewɓe tawa kadi ko wonnoɓe jagorɗe e laamu ɓennugu ngu to leydi Mali ko wat boniɓe jani e poste fama ɗum ɗon waɗi koto wiyete bambara mawdi ko famɗi foof yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen to leydi Burundi ko lundo ngo holli mette mum faade laamu leydi Burundi ɓe kolleri ko ɓen nana dewi e lundo tan ina jagga ina beddo e nder kasoji to leydi Togo sumgoji hoore leydi agal gasi ñalam hanki o wanno for ñazimbe ko kam nawi rayi ma en jaa to leydi Syrie e leydi Sine son jettani joni joni piren pacciren kumpitale ɗemgal Pular. Kettode kaburuji mon e ɗemgal Pular, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa kumpitale ɗemgal Pular ñalamo ko amde altinari nogas e nayyi colte hitandu ujunnaje ɗiɗi e nogas no mbirunoɗen e gardidi kabaruji ɗi puɗɗortoɗen koto leydi Sénégal e ñalawma hanki o ɓe mawnini taw kadi ko ñalawma ruttude teddungal on ɗon biyetenoɗo Tanor Dieng gardinoɗo parti biyeteɗo socialiste kanko Tanor Dieng noon e wiide taw kadi ko ɓen ɗon arnoɓe mawninde nden ɗon ñalde woni taw kadi hewɓe mabɓe ƴetti toon konnguɗi ina jeeya hen hoorejo leydi ndi Macky Sall o holliri e oɗo saaha joni oɗo de gorkajo biyetenoɗo Tanor Dieng duttiɗo e jomum e dumunnaji ɓennuɗi o oɗo de o woppiri Sénégal oɗo saaha joni tawa kadi koko mbawi timtidorade o holliri on ɗon ko gorko jambar moƴƴo jaam yamo neɗɗo kewɗo needi ni kono kanko foof e wonde dilliyanke to banggue politique kono kadi ko neɗɗo kewɗo haqqilantagal no fewi ganduɗo to banggue ko wiyete ko masalaha to banggue gurdam kadi ne wonde gongiyanke ko nonne kadi mouvement national des femmes socialistes kamɓene ɓe kettani hen caggal e ngol ɗon e ngunɗon ñalngu on ɗon taw kadi ko député biyeteɗo Aïda Sow kamɓene ɓe mawnini ñalawma ko nonne kadi biyeteɗo Aminata Mbengue Ndiaye holliri Sénégal de yaraɗo ko jaalal manggal kono kadi ko référence wonande dendagal waɗoɓe dawrugol e nder leydi Sénégal. Idriss Seck kame hoore mum ne kayne manti walla ƴetti konnguɗi payodinɗi femde on ɗon biyetenoɗo Ousmane Tanor Dieng o holliri on ɗon de ko timtidorgal kadi ne ko ƴoguirgal ɗo yimɓe mbawi ƴogde timtidade gam kadi ha joni golle moƴƴe e nder hen noon e nder nden ɗon ñalde kanko on ɗon biyeteɗo Idriss Seck gardiɗo parti biyeteɗo Rewmi kanko Idriss Seck o wawino tawtorede sumgoji hoore leydi yagal Sénégal ɓennuɗi ɗi tawa kadi e foɗodirno koye on ɗon biyeteɗo Macky Sall guila sumgoji ɗi ɓenni noon ɓe meeɗa haaldude ni joɗodade kono e ñalawma hanki o ɓe dokkodiri juuɗe ɓe calmodiri tawa kadi goto e mabɓe foof e banggue yeeso mum ina hollira weltare mawde e nder he tan mosoji ɗakket boni hakkude mabɓe kamɓe ɓen ɗon ɗiɗo e nder nden ɗon ñalde tawa kadi ko rutto teddungal on ɗon gorkajo biyetenoɗo Ousmane Tanor Dieng gardinoɗo oɗo parti biteɗo socialiste ha joni e nder leydi Sénégal to Louga safroɓe kam ha joni e yeeyoɓe tawa kadi ko leɗɗe caftorɗe ɓe moɓodiri toon e gardogol docteur Anta Mamadou Seck e wiide mabɓe ɓe ƴetti pellital tawa kadi ko darodade e hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall ɗum koye fannu tawa ko haɓade ko wiyete ko forato médicament woni tan yeeygol tawa kadi ko leɗɗe caftorɗe tawɗen ɗon leɗɗe ndewani e lawol kanko hoorejo leydi ndi o waɗino haalande toon to Lomé e wiide makko ko wiyete ko ha joni taw kadi
ko wadde leɗɗe jeygol leɗɗe ɗe ndewani lawol holliri ɗen ɗon leɗɗe ina caabo tawa kadi ko maygol ujunnaji limtinɗe yimɓe e nder dunde Afrique tawa wona hunde wattande hakkille o holliri tan ko wiyete ko yeygol poɗɗe tawa kadi ɗen ɗon poɗɗe ndewani lawol ɗum ɗon foti nanguirede ko oɗo saaha ko wadde boniyankagal mani tawa ko warde hoore koye nder he tan kamɓene de ɓeɗo oɗo saaha joni ɓe moɓodiri ɓe ƴetti pellital walludemo e wiide mabɓe maɓe dardo e makko e on ɗon fannu beele ha joni rende kisal ha joni ɓen ɗon yimɓe finoɓe e nder guendi Sénégal. Ha joni e nder leydi Sénégal Mohamed Boun Abdallah Dionne ko mennoɗo wonde ha joni hoorejo jagorɗo guendi Sénégal kankono o waɗi jaabuwol walla o jabtima on ɗon no biyeteɗo Barthélémy Dias ɗum ko caggal nde on wi sa yi oɗo saaha joni biyeteɗo Guy Marius Sagna nana heddi e nder kasoji ɗi leydi Sénégal saabi ɗum on ɗon ko catholique e wiide makko yimɓe hewɓe tawa kadi ko jiyeteɓe Mbacké en sisiɓe hani e layen kala omo jaggidano e mumen kono goppitama ko ɓooyi o haali kan ɗon haala noon ko nde o bisma ha joni e jouri dimanche tawa kadi ko toon to i radio ɓe kolliri noon kanko on ɗon maire Sacré-Cœur Mermoz jafoɗon Barthélémy Dias ko haali ko perguitiɗo tawa kadi ko ferguitande bonde saabu tan kaɗo haala ko haala fitiniyanke kanko Boun Abdallah Dionne o holliri Sénégal e oɗo saaha joni ala caɗele ko faati e diine ko ɗum ne kayno arti e gardugol ono honɗon biyettenoɗo Senghor wonani julɗo kono kadi ardima guinde Sénégal ko ina abbo e duuɓi nogas to banggue haala diniyankagal meeɗa ha joni meeɗa addude caɗele e nder leydi Sénégal o rentini on ɗon Barthélémy Dias nde woppata haalde ɗeɗo kalanɗe tawa kadi ko gaddoje fitina ha joni e nder guendi keddotoɗen koye leydi Sénégal to banggue safara ñalɗi dokkirgol ƴiƴam juɓɓinama to Madina Gounass ɗum ko aletare hanki nde wanno en kettoɗo hen musidɗo meɗen Amadou Sambalo. dokkirgol ƴiƴam juɓɓinama ɗo e wurmottude ngo Madina Gounass docteur so go to e ardiɓe golle ɗe hande oɗo ñalawma ko ñalawma dokkirgol ƴiƴam minen centre de santé o e sapporeɓe Gounass yimɓeɓe ɓe beltanama won arɓe notidade e noddago dokkirgol ƴiƴam yimɓeɓe beltanama arɓeɓe foof beltanama kadi waɗɓe jeeyaɓe sensibilisation o kadi sukaɓe wuroɓe waɓe no siraji en foof beltanama kadi min beltina min woni docteur Badji kankone o weltanama e comité de santé o président Mamadou Lamine ɓen foof ɓe darima e darde he kadi autorité ji wuuro ngo foof kamɓe foof ɓe beltanama ɓe mbaɗi hen darde wonde fayida sababu dokkirgol ƴiƴam ko min ƴeewi minen komin mbaɗata évacué Tamba komin nawata toon pour ɓenningol yimɓe ko heewi hen ko mankugol ƴiƴam tagata ɗum donc so tawi wayi noon yimɓeɓe ɓe jaaha Tamba kadi ɓe mbasa toon tawde ƴiƴam ne hamni seeɗa on tata ko kamɓe paraji ɗi koreji ɗi eɓe dokkira toon ƴiƴam kadi ko urgent hunde wonde urgent kadi ne wawi mbasa dañde dokkowo ƴiƴam donc ɗum tagi min mbi minen e Gounass ɗo il faut ko enen balliten Tamba ɓayde eɗen nawta maldoji men dokkir toon ƴiƴameji donc enen il faut ko mbaɗen organisé ɗiɗon journée ji dokkirgol ƴiƴam donc dokkirgol ƴiƴam ko hunde wonde fayida so déjà keddewal Allah jeeya par ce que koma sow neɗɗo e sowde neɗɗo ko hunde ko baraji kewɗi neɗɗo dañata hen wonno ƴiƴam kañum wona ko ina soode walla goɗɗum koye neɗɗo tan ittete watte e neɗɗo goɗɗo non ɗum ɗon ko hakkude ko ballodiral hakkude yimɓe ko ɗum tan tagui min mbaɗi oɗo organisé oɗon ñalawma sa ƴewtidima won rewɓe jibinoɓeɓe e sowiɓe ɓenne heewi hen walla temps paali so ari heewi hen ɓennine walla accident ji baɗoji jomumen manque ƴiƴam donc ɗum tagui waɗa organisé oɗon journée. Adama Diallo ko goto e arnoɓe rokkiti ƴiƴam e ñalawma o eyyi minen ɗum tan radio he min kadi beltimi hen saabu ɗum so tawi woni a rokkiri ƴiƴam saabu ɗum ina wayni kadi ko danduɗo pittade e saabu ɗum kadi koye diine
hankagal jeeya e min ko ɗum woni on sababu ko addi min tawi kattan fof ne wawi arde ala caɗele ene moƴƴi kala mo dande fittadu neɗɗo bandum ma Allah yebɗum janggo e jaam ko musidɗo man Amadou Samblo Madina Gounass fewde e weltare ɓe fulɓe andu diine ma Amadou Samblo ha toon to Madina Gounass golle maɗen jooɗi peewi koye fannu safara keddotoɗen en jaltat to guendi Sénégal jiyen to Gambia ko fate ɓen ɗon Sénégal naɓe wurɓe toon to leydi Gambie kamɓene oɗo saaha joni ɓe dokkodiri juuɗe taw kadi koye ɓen ɗo ɓe nokkuji safara leydi Gambie beele newnande Sénégal naɓe wurɓe toon ɓe ko fate safruji cimtol koddanen Abouba mo Capital FM. tigi hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ASEC ko fedde jibinande leydi Sénégal finoɓe ɗo e leydi men Gambie caggal nde hoorejo leydi Sénégal président Macky Sall arnoɗo hewkiɓe $50,000 ene tolno noon e 27 millions koppereje CFA kamɓe noon ɓe ciñodiri o hôpital uji Gambie gam tan privé ji public ɗi fof kala tan ɓiɗɗo leydi Sénégal naajo pawguɗo ɗo yaaha safro toon taw hay mbuuɗa yoɓata ene wayno noon saɗa naata hen joɓata ko 50 so kala hitande kadi ene wayno cotisant wadde fodde temen ɗiɗi dalasi artante hen ko Amadou Ba ene jeeya e goto e ardimɓe eyyi ko wananena miñam Abouba wi rek ko noon tawno gaha ɗanngal no wonde caɗele seeɗa ko Gambie ɓatti en ko foof cafrigo ngo no waɗi différence hakkude men e koreji Gambie naɓe ha taki ene tedduno seeɗa e enen Sénégal naɓe ɗum woni sababude président Macky Sall riga rowane min goyti ɗum min ñaagui yedde wadde mutuelle de santé gonɗo ga ko Gambie mo timmitina mutuelleji gonɗi ɗi e commune eji Sénégal ha ɗum wonɗo sababu o watti hen fulla fayida o itti $50,000 o okki en hawre 28 millions francs CFA e ɗum noon de waɗi ɗum yimɓe cawri hen no feewi no feewi no feewi carte pour jeeyede mutuelle he kam jeeyama ko famɗi fof e nder balɗe seeɗa yeeyanoma hedde ujunere e temedde jeeɗiɗi kartal te hande yimɓe no darina cohli woni sababu he ɗum noon ko yedde jeeye mutuelle de santé ha ɗum ɗon woni sababu ko heewi kam waɗama hen ha hande ɗo ɗo biro mutuelle ɗo wona son excellence ambassadeur professeur Bassirou Sène ara ɗo son excellence Bassirou Sène ara ɗo uddiddema ɗum ɗon ko weltare mawde e ɓiɓɓe Sénégal naaɓe en keeɓi kadi hoolare no feewi saabu ko fonno waɗe fof waɗama hen garanti hakkude men e état Gambie koɓe en hen jaɓani mutuelle he tan tawno oɗon gandi koppareje natata hen te neɗɗo si aɗa jaɓa koppareje mum ɗum foti hollu ɗo laaɓi ɗo ɗe natata ko on garanti tan min cohli état Sénégal ɗum noon ene wayno ko ambassadeur mo leydi Sénégal udditi mutuelle o hande kala jibinande leydi Sénégal gonɗo ɗo e leydi men Gambie aɗa wawi jokkade hen de tawno ko nafoore mere mere ko denen Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Kotu kodde nene Abouba Capital FM Gambia golle maɗe jooɗi peewi paaden koto leydi Mauritanie no mbirunoɗen e gardidi kabaruji ɗi hono goomu taw kadi ko sardiyankoɓe suɓaɓe ko fati wadde loskoji e laamu ɓennugu ngu woni mo laamu Mouhamed Ould Abdoul Aziz ɓe noddi yoga e mennoɓe wonde jagorɗe e laamu ɓennugu ngu cimtol Hammadi Keneme dokkirgol ƴiƴam goomu sarɗiyankoɓe e leydi Mauritanie tawi ko goomu tafangu gam rewidade hono pele mendoɗo wonde hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Ould Abdoul Aziz ɓe mbawi noddude tawi ko biteɗo Yahya Ould Hadamin oɗo gorkaji noon ko kañum ardino hono jagorɗe leydi Mauritanie ene ɗamina ma nodde tawi ko yoga e ardunoɓe hono société ji ɗo e nder guendi men kono noonne kadi ma nodde tawi ko yoga e jagorɗe gollornoɓe ha joni kadi walla wondunoɓe e Mouhamed Ould Abdoul Aziz kono noonne kadi ma nodde tawi ko hono meɗinoɗo wonde e gardinoɗo e jagorɗe leydi Mauritanie biteɗo tawi ko Mouhamed Salim Ould Bassir gonɗo e oɗo saaha tawi ko ha joni kolaɗo kuuɓal to galle lamorgoto kono noon kadi ma nodde tawi ko ha joni kadi jagorgal kalfinagal ko yewti e ngaalu walla mennoɗo wonde jagorgal kalfinagal ko yewti e ngaalu ɗo e nder guendi men biteɗo Mouhtar Ould Jeyi tawi ko kanko woni e oɗo saaha gardiɗo hono société mo sinnimɗo ɗo e nder Mauritanie sono gumima e oɗon fanno hono sembeji leydi Mauritanie kalfinade ko yewti e ndenka tawi kalfinade ko yewti e ndenka tawi ko maaje mo wuuro on Nouadhibou ɓe mbawi jaggude tawi ko bateau goto tawi bateau o ko kañum wonde ha joni ko kañum tuuma gam ferade tawi ko laana Mauritanie naɓe awoɓe ɗum waɗi ko ñande ha joni tawi ko aljumande ha joni kadi kamɓe ha joni sembeji leydi Mauritanie halfinaɓe ko yewti e maaji ɓe mbawi tawi ko nangude e oɗon bateau
sen gumima o dan kabaru hono Ibrahima Boubacar Keita ko horejo mo leydi Mali o teddini tawi ko jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yewti e nden ka leydi bitedo hono Hanan Wul Sidi tawi ko kanyum woni hono gardinodo hono o sembeji G5 Sahel kanko Ibrahima Boubacar Keita o wawi tawi ko takande o ha joni kadi tawi ko Hanan Wul Sidi tawi ko galan ngam ha joni kadi golle mum mantinide satunde ardi hono ndedo o regere witende G5 Sahel Hamad Keneme Nakshot Fade weltare bibe fulbe andu dine ma Amedi Keneme en jafnima bandiraɓe ɓe so tawi waɗi ko hendu ɗum noon hande oɗo saaha weeyo ngo ina irɗi no feewi golle maɗa jooɗi peewi ha toon to Nouakchott koye nder leydi Mauritanie keddotoɗen tawa kadi ko batu ɓenɗon tawa ko batu jagorɗe C5 Sahel jooɗima ñalawma hanki o to Sel Azalay e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie en kettoto hen Bano Sar batu jagorde leydi G5 Sahel jooɗima ñande dewo nogas e tati colte to hôtel Azalay ɗo e Nouakchott lamorgo Mauritanie ko beele heɓanade batu kuttudingu leydi G5 Sahel ngun batu waɗata ko ñande talata nogas e joyi lewru wonde ndu woni ñalawma janggo ɗo e Nouakchott rendi fedde G5 Sahel ko leydi Mauritanie Mali Tchad Niger e Burkina Faso mabɓe daddu peeje beele ɓeydude mbawka fedde nde ngam haɓade e wat boniɓe tampinɓe leydi Sahel sukaɓe nayo Mauritanie naɓe janggannoɓe to leydi Chine diwan Wuhan ɓe garti e ñalawma hanki o caggal nde ɓe goni to leydi Algérie fodde jonte tati tawi kadi ɓe kemno fartanke artude koye ballal laamu leydi Algérie nde ƴetti pellital artude sukaɓe mum janggannoɓe toon to leydi Chine Bano Sara golle maɗa jooɗi peewi weltare ɓiɓɓe fulɓe wawino kadi yillade e nder ha joni police ɗi Nouakchott hatti hakkude ɓen ɗon yeeyoɓe kam e police aji oɗo saaha joni waddoɓe garmi gara e kala saaha ɗum ɗon noon artanten hen ko musidɗo men Aliou Sow noon no mbiruɗa ni ko noon tigui rigui garino ɗo yillade e nder yoga e jeereji wonmi ɗo ene nder wuuro men Nouakchott no wuuro lamorgo leydi ndi ɗin jeereji woni jeere sosim walla mbiyen jeere cinquiéme ha jeeriyel guertoɗe to liɗɗi jorɗi e kecci ɓuuri wawde tawede kala e lingu ngummigu toon dande maayo haɗgo ngo so yettima tan ko ɗo ɗo fanete e on ndeɗo jeere nde gonɗen ha en gandi yeeyoɓe liɗɗi ɓe wonɓe mabɓe kabirɗe ɗe groupe gollortoɓe jaggaɓe nawo gam ngakkinde gollal muɗum e nder hen noon ɓen yeeyoɓe golliti wonde kañum ko hen gurni ɓesguji mumen yoɓe tinno ɓe goppa ɗumen jeera hakkillaji mabɓe aɓe ɓoowi pittali mumen no fewi ɗum noon en jii kadi ɗo hen aɓe jaaha aɓe gona ɗo ha nder jamma gam fo yidde yeeyde saabu hoddiɓe mabɓe wonɓe takkiɓe jeereji ɗi hotɓe ɗon ɓe ko waddani ɓe foof pour waɗo puɗi ko ha jamma gara tawaɓe aɓe ndecci sooda e mabɓe ko poti sodde e mabɓe ɓe kolliti noon ɗum ɗon noon wallani ɓe saabu holummo toɓe woɗɗi jiɗa sodde e mabɓe donc saabu ñalawmaji ɗi ale laamu ngo tampindeɓe e lor e teskine kadi so tawi yeehi ha nder jamma taƴoɓe ɓe no goodi gaga ko wona gandanɗa ma dadiɓe ɓe toppitiɓe kisal leydi ndi tampindeɓe e lorludeɓe ɗum noon joni joni ma en ketto goto e yeeyoɓe ɓe kettoɗen no haalande makko ƴeewen no hakkude mabɓe e dajiɓe leydi Mauritanie toppitiɓe nden ka kisal leydi e nder leydi no hakkude mabɓe yarata e saaha fof ko nanaten filmodiral hakkude mabɓe ko min de ko ɗo e jeere hen goni kono noon police ji ina gara ɗo kala saaha hiiɗe subaka foof aɓe tampina amen no minen yeeyoɓe par ce que ɓe kokkata yimɓe palasuji kadi ɓe mbiya kadi woto yimɓe dara kadi won nokkuji ɓe ndiyo yimɓe ɓe jaltina ɗumen jeere nde walla ɓe jaggat ɗumen ɓe nawa ɗumen ɓe cuusa yettunoy ɗumen hedde foti yettoyade to dana kono ɓe nawa ɗumen tan cuuɗi goɗɗi ɓe mbaɗa ɗumen to ɓe lora ɗumen kada ɗumen yeyde kadi ɓe yeyde kadi ɓe ñallin ɗumen toon ha hiira bagage mum neɗɗo bona te kadi ala kadi ko fewnata ɗum force joɓa hedde ujunere en walla ujunere temedde ɓe gokkuma jaaha kono a yoɓani kadi ɓe jagga ɗum toon tan ñallata bagage ma bona tardin liggey ma ɓari koye wadde men alhamdulillahi allah junnu balɗe moƴƴiɗe batta tampina alhamdulillah kewi nawde bagage uji muɗi walla ɓe kewani ala wona no fewi kono koynake tan kam min jooɗi tawi dokkani min nokkuji kadi ala tan dokkani min nokkuji
miijoji foynaji mo jooɗade e godoro alhamdulillah yalla boyno sutura surare enen fof alhamdulillah tigi ala ko enen kettiri noppi men Idi Moussa Djiby Aliou Samba Rekki kañum hettannomon to bangal micro ko jokken heɗade weltare ko noon Aliou Moussa golle maɗa jooɗi peewi ɗum ɗon koto banggue ha joni jeereji tawateɗi e nder Nouakchott wuuro lamorgo leydi Mauritanie jangguinoɓe tawa kadi ko jangde less lessere kamɓene ɓe kolliri jangguinoɓe duuɗe less less ɓe kolliri koɓe waɗoɓe tawa kadi ko greffe ɗum ɗon ko ñande nogas e jeegom kame nogas e jeeɗiɗi lewru gonɗen ndu e wiide mabɓe maɓe kollir mette mabɓe ni ɓe mbaɗa kadi seppoji ɓe jaaha toon to galle damal galle tawa kadi ko jaguerɗo kalfinaɗo ko fate jangde ɗum ɗon ko saaha nde ɓe kolliri oɗo saaha joni yoga e golle mabɓe moƴƴinaka sen gummima leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali no mbirunoɗen e gardidi kabaruji ɗi tawa kadi ko ñiɓirde wiyeteɓe famaɗo ɓen ɗon ko koninkoɓe ɓe leydi Mali wonnoɓe toon to wiyete Bambara Mawde ɗum ɗon koye nder ha joni diwan mo koye nder diwan mo Tombouctou kamɓene de oɗo saaha ñalawma hanki o hedde waktuji 5 subaka ko wat boniyankoɓe ko kamen tigui gaari jani ha joni e nder ɗon dakorde mabɓe ko famɗi kala yimɓe nayo mbasi hen pitali mumen jeeya woɓɓe kadi gañima ɓen ɗon gañiɓe mbawi nawede toon to suudu safrirdu tawateɗo to savare gam ha joni wawde dandede e ɗen ɗon gañande haali kan ɗon haala noon ko on ɗon jagorɗo ko fati e nden ko leydi Mali biyeteɗo Yaya Sangré kolaɗo kuuɓal tawa kadi ko ligue arabe on ɗon biyeteɗo Ahmed Aboul Gueite kanko ne de o holliri weltare makko faade ha joni e ɓen ɗon on ɗon biyeteɗo Salva Kiir kam ha joni e nandu muɗum on ɗon biyeteɗo Salva Kiir kam e biyeteɗo Riek Machar ɗum ɗon koto ɓen ɗon koto Soudan du Sud Salva Kiir ko kam ardi leydi ndi on ɗon biyeteɗo Riek Machar ko kam woni ha joni gardiɗo tawa kadi ko ɗin ɗon rebelleji tawatenoɗi toon e tuma noon kamɓe ɓen ɗon ɗiɗo nde ɓe mbawi ha joni yitodirde ɓe jewtidi ha jaam mbawi artude hakkude mabɓe kanko on ɗon biyeteɗo Riek Machar o suuɓa yo won tawa kadi ko cuko horejo leydi ndi gam jaam wawa artude toon to Soudan du Sud kanko horejo ligue arabe o holliri hen weltare makko sumgoji hoore leydi agal ɗum koto leydi Togo ko ñalam hanki o wonno on ɗon biyeteɗo Ñazimbe on ɗon biyeteɗo For Ñazimbe on ɗon de o nawi rayi tawa kadi koye ɗin ɗon sumgoji o e nder temedere kala ko kanko dañi fodde wonde 72 ɗum ɗon ko ɓisgu taw kadi ko leydi Togo ko kamen suuɓimo e ñalawma hanki o to leydi Burundi tawa kadi ko ɓen ɗon jeeyaɓe lundugo kamɓene de ɓe kolliri mette mabɓe femde laamu tawa kadi ko leydi Burundi e wiide mabɓe oɗo saaha joni laamu Burundi koko gutaniɓe kamɓe ɓen ɗon lundiɓe saabu fodde temedde 224 neɗɗo nana nanga ina bedda e kasoji to leydi Burundi tawa ɓen ɗon foof jiya koye lundu to leydi Burundi oɗon ketto kabaruji mon jolam jaɓe kabaruji men jolam jaɓere to leydi Syrie ha joni de ala ko siri toon e kala saaha janguji kam ha joni e piyande pettoje e kala saaha ne ɓeydo tan hewde e nder ndin ɗon leydi ha tengti oɗon diwan biyeteɗo Alep kam e diwan biyeteɗo Idlib ɗin ɗon diwanuji noon kadi tawa ko sembeji Bashar al-Assad gardiɗo leydi ndi e ballal leydi Russie ɓe bombardi ɗin ɗon diwanuji ɗum ɗon yimɓe hewɓe kadi mbawi wasde hen pitali mumen ina hen tawa kadi ko rewɓe kam ha joni ni e sukaɓe taw kadi ko wasnumeɓe wiide Recep Tayyip Erdogan on ɗon gardiɗo leydi Turquie maɓe jooɗo taw kadi ko 5 lewru darotondu ɗum ɗon noon ko beele ƴewde holno jaam artiri toon to leydi Syrie kono kadi o haalani hol leydi to nden ɗon jonde foti jooɗade to leydi Chine coronavirus on ɗon rafi kañumne nana tan oɗo saaha joni ɓeydo layde e nder leydi ndi ha ni e leyɗe goɗɗe jeeyaɗe adunaru ndu ha toon to dunde Europe coronavirus ina jokki ha joni yoɓade pittali toon to leydi Chine ko famdi foof ujunnaji 250 fittandu neɗɗo ko ɗum woni ko waasi hen fittandu muɗum on ɗon rafi noon fuɗɗima yitede ha toon to leydi Italie ɗum ɗon kadi waɗi koye ɗeɗo balɗe tawa kadi fodde yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko tongunoɗen kabaruji e ɗemgal pulaar kikiɗe hannde o e yesso haalirde nde ko musidɗo mon Amadou Dia to karallagal ko Diallo Samba en jetti en jaari dendal ngal kippu tawa ko weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinima woɗɓe hen juuɗe mumen ha kumpital ngal yaari no yaari ni on jarama e kettugol